yettude Allah e julde nelaɗo makko mo jame kisi ñibɗe tabitɗe ngoni mum ko adi fof eɗen tawi ɗo e Madina Gounass hono no wowiri ni e tawi ko yewtere meɗen nde gowɗen wadde e jangguinoɓe Alqouranil Karim. Hande noon kuccodirɗen koye ceerno Abdoulaye Anne mo ganduɗen tigui holi kañum to banggue darde muɗum. Kono noon ɓe mbi tarikh no wayi foof koko neɗɗo haali e hoore mum ko ɓuuri gonɗude tawde ko noon ma en gartu e namdadema kanko ceerno Abdoulaye Anne ko holon woni kanko to banggue jangde makko ko adi nde eɗen jettoyo e jangde wuuro ngo ɗum ma en gueta yewtude hen sahori welede joomum ɗum noon ceerno Abdoulaye mbawa salminde bandiraɓe. Bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin summa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dendagal musidɓe heɗiyankoɓe e yeɓoɓe Fitirla TV emin calmina on to mbawɗon wonde fofof e nder juul baba Adama he. Emin calmina on emin juuro on kadi e nduɗo lewru teddundu. Emin mbiya on kadi bisimilla man e yewtere men nde jiɗɗen yewtide eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala dendagal ko jogor haalede hen yo taw koko naftata julɓe fofof. E tigui ceerno Abdoulaye a jarama e mbi haalde hoore mum weeɓani kono ene moƴƴi bandiraɓe ɓe ganda holon woni ceerno Abdoulaye Anne to banggue iwdi hayso ko seeɗa tan. Eyyi no mbirɗon ni mbiyetemi ko Abdoullahi Oumar Anne. Abdoullahi ɓi Alhaji Oumar Anne mo ganduɗa ko goto gandaɗo e dental ngal wondunoɓe ceerno men ceerno Alhaji Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu. Lasli o noon koto wuro men Guijloñ to Fouta ko toon kam woni lasli o. Kono noon kam Dakar kam ene wayno kam ko toon kam min ɓuuri andirede sabi teskade jinnaɗo amen o ko toon ɓurno ñibde minen fof kadi ko toon kadi min jibina ɗum waɗi saaha emin gaskitina koye amen e Dakar kono kam sabi teskade ko toon min jibina ene wayno kam ko toon Allah ñaawi min puɗɗi toon jangde min naati e duɗal ceerno Mouhammad Ibrahima Déme e yamirore ceerno men oɗo sabi kam ko duɗal ngal ganduɗa kadi ko goto e duɗe mawɗe gandaɗe toon to Dakar duɗe ɗe ganduɗa ceerno Alhaji Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu kañum sinciɗe toon to Dakar Guédiawaye e leegal ene wiye Bagdad. Hono no gandirɗon ni ko ɓuuri hewde e galle amen o ko toon janggi hono ceerno Siraji Anne goto mo ganduɗon o on ko toon naati jangde ha heeɓi kala ko heeɓi e Alqur'ana minne kadi ko toon naatmi jangde. Allah ñaawi noon nde naatan mi jangde mbiɗa naddi goto e ɓi ceerno Mouhammad Ibrahima Déme ceerno amen jangguinannoɗo kam o. Allah waɗi kadi naatmi jangde kay koye juuɗe ceerno men oɗo ceerno Alhaji ceerno Ahmad Tidiane yo Allah junnu gurdam makko. Ene wayno ko kanko tindini min basiñeƴi mima rak min barkinirima kadi windanno min kadi windande men basiñeƴi mima rak ko ceerno Ahmad Tidiane Fass ceerno yamirima yo windan min on windani min ceerno men oɗo tindidi min ɗum kadi wonno koto bopputo hawruno kadi koye alarba caggal tisbar ɗum kadi no way fof ko noon wayi ko ɗon min naati jangde. Allah ñaawi kadi ko toon kadi min jangi kadi Alqur'ana ha Allah newni kadi min ndeni Alqur'ana min jangi ɗon ko wiyete kaɓirɗe ñawoje ɗe ganduɗa so tawi neɗɗo jangi ɗum omo anda bindin Alqur'ana omo anda jangin Qur'ana e ko yowiti e jangin Alqur'ana ene wayi ɗum fof kadi ko toon min jangi ɗum ha Allah newni min keeɓi ijaza woni ko wiyete min ɓaari toon Alqur'ana ene wayno kam Alqur'ana kam fof kam Allah ñaawi ko toon min jangi ɗum min puɗɗinoma hen noon defte seeɗa kono kam ɗum heewani waɗɗani kadi caggal ɗum min gummitoyi ɗon. Tigui a jarama eɗen calmini ɗo ceerno Mouhamadou Siraji Anne kono noon kadi donorɗen ceerno Diama Tidiane Ba khalifa tedduɗo nde Allah junnata gurdam makko ɓooya ardade en ndewen hen caggal nde jangguɗa ɗon o fodde ko kalɗa ɗo ko nde guimmitoɗa ɗon holto jaaɗa jokkoyde jangde. Eyyi kono mbirmami ni ko toon gonmi kam ha ɓarmi Alqur'ana gonmi toon kadi e jangguinde Alqur'ana e yamirore ceerno Mouhammad Ibrahima Déme
on gila mbiɗa e alwalam mi suwano hay rende kanko gila nden kam o waɗi kam jangino omo eltami e jangingol omo tottami sukaɓe yomi wallodir e maɓɓe e jangingol omo watti e haqqille noon sifa no janginiranmi saha fof omo nodda kam omo wasiyo kam omo waajo kam omo holla kam ko ni waɗirte ko ni waɗirte ko ni waɗirte ha Allah ñaawi kanko ceerno o e wattande gurdam makko Allah fawinomo jarribinomo mo rafi ko wiyete AVC ko woni hankadin gueɗe kewɗe hankadin o natti wawde wadde ɗum waɗi en wayno e on saha kam min ɓurno jogade toon duɗal ngal e on ɗon saha kala hankadin natowo jangde ko min o yamiranno yomi diidan ɗum Allah ñaawi kadi sukaɓe makko ɓurnoɓe hen hedde less to banggue duuɓi kamɓe fof kadi o wattuɓe kadi e juuɗam ko min wonno e soccodirde maɓɓe ha nde Allah ñaawi gummimi toon to duɗal ngal to joni noon Allah waɗi o hawre e ladial taw gila e nder gurdam makko jinnaɗo am gorko o no joguino anniya so alwalam ngal yettima yomi ya Ciloñ mi wondoya toon e mawnam ceerno Mouhammad Siraji Anne mi jokkoya toon jangde mi wondoya kadi e makko kono noon Allah ñaawi ceerno o nde ruttotonde taw ko ɓuri hewde kam e jangde alqur'ana e toon koye junggam wonno woni hankadin caggal nde ceerno o rutti teddi no feewi jinnaɗo o ittami toon hankadin kankoni omo heddi e on sifa ceerno Ibrahima Demba rutti nde lomti e duɗal ngal toon ko miñi ko biyete ceerno Abdourahmane Demba ganda hande kañum woni almami to jama boppu kankone kadi omo heeɗi jinnaɗo am o kañumne kadi ne heeɗimo e yolde noon ngol keɗogol Allah waɗi jinnaɗo am o kadi rutti e joomum woni hankadin caggal noon hankadin ko jinnaɗo o rutti fawi tan hankadin ko lebbi ceerno Abdourahmane Dem noddimi wi kañum gila gurnam jinnaɗo o ɓe kaaldino kan haala jinnaɗo o noon haalnimo wonde anniya mo joguino o kono hannomo tan sinude anniya o taw hankadin ceerno Ibrahima Dem nde yeehi nde o wayani no feewi ittirdemi toon ɗe tan teddata makko kono ceerno Abdourahmane kam winomo kam ala ɗum ceerno wata yiiɗum hay hunde ene foti wonde ene hani wonde ɓa jomum janggi ha yettima e nokku en hatujini kadi ɓeyditorade jangde mum ɗum baasi ala hen ɗum kam ñande parɗa ɗum foof min kam mbiɗa parani ɗum kadi ɗum waɗi kanko jinnaɗo o emo woni e on ɗon dumunna koye ɗon dumun o hawrela dial ceerno Abdourahmane Dem noon siftini min ɗum woni hankadin noon caggal ko jinnaɗo o rutti fawi hen tan ko lebbi ɗiɗi e lewrtata ɓiru ndu nden hankadin noon jinnaɓe heddinoɓe wonɓe toon ɓen kalana on saaha min gummitoyi toon nden woni hankadin min keɓli hankadin jokkoyde jangde yaade Ciloñ wondoyde e ceerno Mouhamadou Siraji Anne goto mawniraɗe amen mo gonduɗen mawniraɗe amen jinnaɗo amen ceerno amen yimɓe noon jirata wonde ko mawnam kono min kam mi nanguiranimo ko mawnam ko jinnaɗam ko ceernam ko kalifam ko fofo am caggal ceerno men oɗo ceerno Ahmad Tidiani kanko woni fofofam ko noon kadi Allah ñaawi kadi ko noon kadi Allah waɗi kadi ɗum waɗi gila nde en hawruno noon ko 1996 ko nden gummimi Guédiawaye Bagdad fatude Ciloñ gila nden mbiɗa wondi toon e ceerno Mouhamadou Siraji Anne nde garmi toon to Ciloñ kadi tawmi kadi on saaha ko kanko ɓurno jogade duɗal ngal jangde nde to alqur'ana mum e to banggue defte foof kanko ɓurno jogade Allah waɗi ko garmi toon ko mbiɗa siftono kam garmi toon ko ñalawma altine ena hawri e 11 lewru novembre 1996 ene wayno jettimi toon tan ko altine talata alarba on ɗon alarba ko soccodiranno e jangde alquran banggue sukaɓe banggue baydaji ɗi ɗum ne kadi o hettini kam toon woni hankadin ko min hetti toon to banggue janguingol baydaji ɗi ha heddi noon janguingal kaɓirɗe on saaha ko kanko ɓurno soccodirde hen on saaha noon duɗal ngal wonno toon ko ceerno Hamme Kebbe goto mo gadduɗen on ɗon ne kadi ko toon wonno kadi koye ñawore makko kanko janguinanno ɗum kanko kadi hettinno ɗum yo wallodir e makko janguinde alqur'ana ni woni min e ceerno Hamme Kebbe emin ballodira Allah waɗi noon ceerno Hamme Kebbe ɓoytani ɗon caggal ɗum min gondi toon tan ko lebbi caggal ɗum kanko ceerno Hamme Kebbe
on saha kanko o faati Dakar ni woni kedditimi e duɗal he gila nden noon e duɗal he mbiɗa wonno hen mi wondino hen noon e goto wiye ceerno Siraji mo Babboubou Niang ɓe mbiyamo Siraji Gawlo ko noon o ɓuuri andirede min gondino kanko e duɗal he dumunna kono kankone kadi o ɓoytani toon kadi o yeehi caggal ɗum ne kadi mi wondino ɗon kadi e musidɗo ne wiye ceerno Alpha Niang Alpha Ishaqa Niang goto to legal Musdalifa ga caggal ɗum ne kadi ɓen fof jeehi kadi kedditoyimi e duɗal he en wayno kam e duɗal he kam ko hen gonnomi ha 2000 ha janvier 2000 Allah waɗi noon taw min e hooram metini e hooram nde reeru e jangde no wonno ɓurnomi tan on saha himmirde ko jangingol on saha mbiɗa janga noon defte mbiɗa jokka darsuji kono on saha kam doolam ɗe fof e waktuji am ɗi fof ɓurno huccude koye jangingol ngol nonno e nder muɗum kadi Allah ñaawi kadi ceerno Mouhammad Siraji Talla ñaagui kam banggue sukaɓe rewɓe wonɓe nder galle ɓe omo yiiɗi ɓen kadi mi jokkanaɓe jangde woni hankadin puɗɗitomi toon duɗal rewɓe kadi woni duɗal jangingol rewɓe ko toon fuɗɗi to Thilone to galle ceerno Mouhammad Abdourahim Talla ɗum waɗi mbiɗa jangguina bowal ga worɓe ɓe mbiɗa jangguina kadi rewɓe ɓe mi rokkiɓe tan waktuji mi yaha nder galle mi jangguina ɓe subaka mum e kikiɗe mum fof on saha mi arta ga bowal ga mi jangguina tawmi noon hankadin jangingol ngol fooli kam ha darsuji am ɗi kañum fof mi fawiɗe e leydi seeɗa heddino hen jiimi hankadin mbiɗa hatujina e jangde ma dama kadi mbiɗa toon fodde no jiɗirmi jangirde ni jangingol ngol woppata kam e ɗum taw kadi minne kadi mbiɗa jogui ndereru e jangingol no feewi tawmi ko alay saago mi waɗɗa jangingol ngol nde puɗɗo wawde hankadin jokkude jangde ni woni noon mbaynimi ceerno kalami ceerno Siraji an yo waynono kam cew Daka natti woɗɗude wonde so tawi min garoyi Daka mbiɗa ñaagui o waynono kam ceerno mbiɗa yiiɗi yaade jokkoyde jangde on saha noon haqqillam wonno ko Mauritanie taw Mauritanie haqqillam wonno taw mi nanino kadi habaruji toon yoga e musidɓe ɓe jofani kam toon nokku ene wiye toon no baaki koto baadiya to jangde nde ene sembi no feewi jangde nde kadi ene moƴƴi no feewi haqqillam hankadi woni e ɗum ni woni komin garoyi Daka ceerno Mouhamadou Siraji an oɗo waynani kam ceerno e on saha ceerno yamiri ɗum waɗi e nder 2000 he mi ummitima Thilone paami Mauritanie yaade toon to no baaki jokkoyde toon jangde e tigui a jarama e oɗon ndewmitekel ceerno Abdoulaye Anne bandiraɓe puɗɗima famde ko holon woni ceerno Abdoulaye Anne kadi to gimmodiɗa e jangde to kadi to gimmodiɗa e jangingol to caggal nde jokkoyɗa toon to jangde to Mauritanie beele ko toon gaynuɗa jangde walla ala ko ga e nder leydi Sénégal jokkiɗa jangde eyyi no jahanmi Mauritanie kam taw kam ko wiyete banggue tolno jangde kam tolno o kam fuɗɗima towde kono on no won fannuji ɗi ganduɗa ɗin mbiɗa jogini e majji ndereru no feewi te ɗin fannuji on saha mi janga ɗum fodde no jiɗirmi ni weɓantano kam toon ɗum waɗi kam nde jaami Mauritanie kam ko ɗin fannuji ɓurnomi himmirde fannu biyeteɗo nahwu to mi woɗɗoyino hen kono mbiɗa yinno kadi ɓeyditorade hen e fannu goɗɗo ene wiye mantique ɗum kadi mbiɗa jogino hen ndereru e fannu biyeteɗe usul e fannu biyeteɗo sira ene wayno ko ɗiɗo fannuji ɓurno wonde haaju am no feewi mbiɗa yinno woɗɗino yaade hen no feewi ɗum waɗi kam ko ɗi kam ɓurno nawde kam toon Allah waɗi kadi no nanirmi nomi ni nde garmi cikkata tawmi ko no ɓuri ɗum ko noon tawirmi toon ɗum waɗi nde garmi toon de kam fayida ko hen tan gonmi jamma e ñalawma subaka e kikiɗa mi ala ɗoygol mi ala foftere mi ala kadi ñalɗi ñande fof mi janggata ala ñalɗi mum ala subaka mum ala kikiɗe mum ala kulli haalin kam mi woni toon hitande mankude seeɗa mi woni toon hitande mankude seeɗa hitande timmani Allah ñaawi hawri ko lewru korka ɓadima woni toon aada duɗal toon so lewru yaawa yeehi ha feccini dañi balɗe 15 duɗal ngal ena ƴetta guurte ha lewru humtorano heɓa balɗe 15 ɗum woni duɗal ngal na wurta fodde lebbi 2 e nder hitande he ɗum noon ko feccere yaawa e lewru korka ndu e balɗe 15 humtorano woni lebbi 2 baade ɗin lebbi 2 ene heewi gummitimi to noon garmi Nouakchott ko garmi Nouakchott ko fodde lewru kam mbiɗa ɗon e Nouakchott
mbiɗa jokka toon jangde e sifa keɗugol hono duɗal ceernoɗa ha dukke toon to Nouakchott mbiɗa yahanno toon heɗade e jeeyaɗo Allah goɗɗo ne wiye ceerno Abdoul Aziz Sy nan toon kadi to Nouakchott mbiɗa yahanno toon heɗade to noonne kadi to capital to jama nan toon eɓe mbiya ɗum Masjid Saoudi toon ne kadi won jeeyaɓe Allah jangguinannoɓe toon gandal hadith mbiɗa yahanno toon kala kikiɗa to gonanmi ha gueƴe e heɗade kadi gandal hadith ala kulli halin taw hankadi lewru korka ndu fayida yettima ni woni noon jokkodirnomi noon e ceerno Siraji Anne on saha hawri ceerno on saha ko ɗanninoɗo France na ummiti toon na ari Dakar na ari ɓennude Madina ka Allah waɗi e nder muɗum taw ceerno Siraji Anne arno Dakar kañumne kadi jaɓɓade ceerno minne kadi hawri kadi gargolam hawri ceerno kadi ari e nder mum kadi min jeehi min calmodiri e ceerno noon namdi alhaali jangde nde toon no wayi fof min kabrimo kono ala kulli halin ceerno kam holliti e on saha yiɗi hankadin ɓaade hankadin jangde nde yettima e nokku yomi yaacilon tan mi jokkita fodde ko keddaronomi ko taw sira o kam mi wiyata mi gasninomo kanko fof kono kam ko ɓurno himmude hen ko taw mi jangguino ɗum nahu o fodde kadi ko jinnomi kadi ɓeyditorade hen kadi ɗum kadi Allah newnini kadi mi ɓeyditornoma ɗum fannu biyeteɗo usul e manɗik noon mi woɗɗoyino hen joni noon ceerno yiɓade ko noon yomi yaa tan mi jokkitoya to Ciloñto e on saha noon so Allah kam haqqillam ɓurano wonde ruttade Ciloñ jokkitoyde toon haqqillam wonno tan ko ruttade Mauritanie jokkitoyde toon caggal ɗum noon nde min certi e nden jonde gartomi boppu janggum subaka juula subaka wasifa Diouf ceerno duusa ha nokku mum gabbimomi mbimam noon mbiɗa ñaaguimo mbiɗa yiɗi ruttade mi jokkitoya fodde ko keddarami ɗon ko kono eno wayno kam o gantini on saha kam no gandirɗa kam fittaɗo kam ko fittaɗo e on saha kam min kam fittanam ndu kam holluno kam tan dal yomi forsu tan mi yaha mi ruttono noon taw haqqillam woni hen no feewi e ballal noon jinnaɓe wasiyaji maɓɓe e wajuji maɓɓe e jewte maɓɓe moƴƴe nafooje gartiroji neɗɗo kollidi kam tan yomi wattan no ceerno wirini ala kulli haali kam ha fittanam ndu arti jebbilimi duttimi noon Ciloñ jaami toon jokkitoyde deftere wotere nden deftere ko deftere wiyete ko usul ene wiye Maraqi Suud nden deftere jaami jokkide ɗum toon mbiɗa jokkitira ɗum min e ɓi ceerno Abdourahim Tall ne wiye ceerno Hammet Tall goto mo ganduɗa hande o jeeya koye caggal ceerno Siraji Tall kanko woni toon mawɗo jogiiɓe jangde ɗe toon minen jangiɗanno nden ɗon deftere Allah waɗi min jangi nden deftere ha nde joofi min jangi deftere nde ha nde joofi hawrno kadi koye lewru korka nde deftere nde timmi min kammitirani nde ko ceerno Siraji yeehi to cabine téléphone on saha ko kabineaji téléphone aji ɗi goodi yeehi toon noon jokkodirde e ceerno e habrudemo e teddinirdemo wonde deftere nden ɗon nde timmi ko haaldi ɗum e ceerno noon ceerno yimo ɓa deftere nde timmi yomi ar Madina ɗum waɗi kanko nde ummiti to cabine to tan on saha min koto nder wuuro to kodmi o ummi toon o rewi to suudu to gummi to o ari toon yiitemi yomi ɗoftumo omo fata galle ceerno e laawol he noon o wimi joni noon gummimi koto cabine téléphone to mi heeɓi jokkodirde e ceerno mi haalnimo noon deftere nde ene janganɗon nde timmi o yamiri pour wonde ya ar Madina o wimi noon kam so tawi kam aɗa wawno kam tiɓɓetade kam beele juula jaaha Madina juuloya toon ɗum kam ɓurno mi yimo eyi kono on saha haqqillam so Allah wonano arde julde ga taw haqqillam wonno ko yaade juuloyde Dakar noon sa taw jinnaɗo debbo no wuuri kañum tan woni toon taw mi yiwnimo seeɗa kadi ɗum won haqqillam wonno ko yaade juulonoydemo mbimi eyi mi jaɓi mbaynimi toon to Ciloñ tawde heddi julde hedde balɗe 4 ɗum wonde gummimi toon tan mi yaa direct Dakar toon gommi noon ha Allah waɗi juula nde juula nde kam janggumum tan on saha dawmi toon to Dakar arde Madina ga on saha jettimi ɗo e Madina e yamirore ceerno wonde yomi ar kono noon wona mi anda noon koye hol on sifa garanmi ko gummotomi toon ko noon to Ciloñ ceerno Mouhamadou Siraji mawnam o won lettre mo totti kam o wi kam oɗo lettre
sa yeehi dokkana kam ɗum ceerno lettre on ɗon noon mbiɗa mofti mo mbiɗa mofti lettre o ala lettre o wona min jeeyi ko lettre ceerno moftumi noon lettre o fodde gonmi Dakar ko ha nde paami adde gaddormi lettre o ko jettimi ɗo ko noon calmodirmi e ceerno o bismi kam gittumi noon lettre mbimi ɗum ceerno Siraji totti kam ɗum nde garanmi nde on sako to sal makko ɗo ni won noon o jooɗi o jangi lettre o ko o jangi lettre o noon mi yimo noon omo moosa e nder ko jangata lettre o mi anda noon so Allah ko woni e lettre min kam mbanmi tan ko nelal mi totti joomum o gasti noon jangu lettre o wi kam aɗa andi ko woni e lettre he mbimi ala mi anda min kam mi tottama lettre taw yomi addu ni woni noon o totti kam lettre o yomi jangu o totti kam lettre o yomi jangu ni noon jangumi lettre o ko jangumi lettre ko noon pammi e lettre o wonko pammi hen kono on saha haqqillam wonɗo yahanani kono kam mi faami kam peñƴi lettre o amma noon cuuɗindi lettre o caggal ɗum noon paamoymi cuuɗini lettre o noon no on ɗon lettre ko lettre mo ganduɗa ko jinnaɗo amen gorko o gila e gurdam makko no yahanno ɗangal won ɗangal ngal o yahanno e gurnam ceerno mawɗo radiyallahu anhu o windi ceerno radiyallahu ta'ala anhu waynademo ko hono noonne kadi e ñagademo duwaw e kadi wattude alhaali makko fof e ɓesgu fof kadi e juuɗe ceerno ɗum jinnaɗo o winduno lettre ceerno radiyallahu anhu ceerno alhaji Mouhammad Sy radiyallahu ta'ala anhu jabtimo e nder jabongol noon wonko o haali hen e tongol tan omo wiya ko ɓuri tan timmude ngara Madina ngara an Madina ngara ga jiyago julɓe ɓe kadi jiima gonda e julɓe ala kulli haalin kono noon ɗeɓata waade kono kam e on saha kam haqqille kam jinnaɗo on saha noon to tolnino to banggue gurdam e alhaali e ɓisguji fof arde mo kanko kam ɗum kam wona ko ganduɗa kam on saha haqqille ne ñaawa ɗum walla ne miijo est ce que na wawi wande ala kulli haalin jinnaɗo o noon no moftuno on lettre ko ceerno Siraji haalanta kam ɗum ha kanko jinnaɗo o e wattande gurdam makko on ɗon lettre o noddimo o hollimo lettre o tottimo lettre o wi noon lettre o yo waɗe photocopie o tottimo hen goɗɗo o totti ɗum bani amen debbo mo ganduɗa ko on woni afo amen wiyete ko Umm Kulsum o totti ɗum hen goto ceerno Siraji jogui goto ceerno Siraji noon jogui on lettre on ɗon lettre noon deke ko on ɗon o winditi e lettre mo tottimi mi addan ceerno eno wayno kam jinnaɗo anniya mo jogino o kam eno wayno kam minen galle o pop min kawri e ɗum min jogui e pelliti sinude ɗum waɗi kanko o ɗo Abdoulaye garɗo ɗo o ari koye on sifa eyyi ala kulli haalin eno wayno ko on sata o ceerno Siraji nanciroñi arani taw waɗi kanko min adimo arde ga ceerno noon tottirmomi lettre ɗum waɗi ceerno jogui ɗum o noddi ceerno Tidiane Dahir o hollimo lettre o on jangi ɗum ceerno Abdoul Aziz ceerno on saha kadi o noddimo o hollimo lettre o ɗum waɗi ceerno kam wi kam bisimilla gonmi ɗo mi woni ɗo noon fodde yontere kono kam mi anda kam koye holɗum garmi caggal ko yontere nde timmi ko nden noon ceerno wi kam e joni ar paata Dakaru gona toon ha no alhaali rokkiroyi fof joni noon o wi kam a meeɗi yaade Fass Gounass mbimi ala meeɗa yaade o wiyami saɗa yaaha noon ndewa toon mbaala toon jamma goto walla jammaji ɗiɗi barkinorɗa nokku o ni waɗi mbanmi no ceerno wirni nde paami hodde ndewmi Fass gonmi toon jammaji ɗiɗi gummitimi ɗon noon nden noon paatumi Dakaru
nden noon gonmi toon hankadin kam min kam jokkumi hankadin haajujam on sahaa mi jogino kawam ko professeur janginta ko e école aji ɗi kalanmomi noon mbiɗe jogino nderoyru pour français o mi fuɗɗinoma ɗum seeɗa seeɗa kono tiiɗani mbiɗa noon hankadin ngol ɓaade mi arti ha laaɓi min kam to am kam komi garto tan mi anda ñawore ni woni noon kam e on dumunna gonmi toon mbiɗa jokka e juuɗe kawiraɗo o omo rokkimi waktuji yomi ar toon on saha mi ara omo jokkana kam jangde français nde mbiɗa woni e on ɗon sifa ha noon kam dumunna mataw Allah longini ɓerdam tan yomi noddu ceerno mi salminamo on saha noon ñaguimi jinnaɗo debbo o yo rokkama e téléphone on saha ko téléphone aji fixe ɗi on saha mbiɗa yiiɗi noddude ceerno pour salmodirde e muɗum nden noon noddumi ceerno on saha kemmi ɗo kemnon ko kaw Siddique yo Allah yurmomo yafomo ko kanko keɓmi o wi e ceerno waɗɗani fat seeɗa cabbimi seeɗa foti min ta ƴiɗe ha tati ni woni o wi kam dami rokkuma ceerno nden noon calmodirmi ceerno o wi kam ko Abdoullahi wonɗo o wi eyyo tawni ɓe jogino anniya noddudema Allah waɗi a noddi mbiɗa siftoro wonno ko alhamis jofde aljuma wi joni ɓaade hande ko alhamis janngo ko aljuma sa juuli juma aset o ngara ni woni ko gassumi noon haal téléphone mbimi jinna debbo mi heɓodiri e ceerno de joni noon o wi wonde yomi ar o wi yomi ar aset o wi hankadi kam konngol ceerno yettete tan hankadin ko eyi noon konngol ceerno yettete konngol ceerno yettete tan ko eyi ni woni on aset noon hawruno ko 3 janvier on aset hawruno kay on aset hawruno astahfirullah ko 10 janvier 10 on aset hawruno ko 10 janvier 2003 on aset noon dawmi Dakar garmi ga e sifa arde hankadin notade ceerno e nden ɗo yamirore bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko enen kala nandi oɗo ndewmi tekel gila to banggue jangde makko ha no arti ɗo kono kadi ha e lettre mo ceerno Mamadou Siraji Yane winditi tawi ko jinnaɗo mabɓe winduno ɗum e ɗeɗo golle foof no mbayni kono sikki ala ndeɗo yewtere ko nde jokkore ma en gartoy e sifa goɗɗo taw ko ɗum ɗon ko holno ceerno Abdoulaye Yane artirɗo e Madina Gounass ha udditi ɗo duɗal Alqur'ana kono kadi to banggue jangde wuuro ngo holno yarata ma en gartoy e nden yewtere so haw rewelede jomiraɗo ɗo joni ceerno Abdoulaye Yane holkolngol ma battiningol ko adinde ɗen garto e yewtere men sabu sikki ala ɗum ɗo koko jokka sabu bandiraɓe ɓurno sabbade tigui tigui koko fati e jangguino wuuro ngo hande o wonko kufɗa hen ko heewi ko nden yewtere ne ara so haw rewelede jomiraɗo e so tan kam min beltima no feewi e kadi rokkude on min kadi oɗo waktu ha mbawen kadi yewtide ɗum ɗo noonno kadi ene moƴƴi kadi ene moƴƴi sa yi tarihi ene jangguine ko jangguinte ko wonko janginta ko heewi ene jangguina kadi aroyoɓe kadi ɗum waɗi ɗeɗo jewte ene moƴƴi ɗum addi ko janguinte e siira ko janginiraka tan ha yimɓe nana belto ala ko janguinte ko wonko tindinta wonko andinta ɗum waɗi ene wayno ɗe gueɗe kadi haalde ɗum kadi ene moƴƴi ala kulli haalin kam min beltima no feewi kadi min ñaagui yaafuyo noon e paadgol waktuji ɗi sago wonno kam eɗen daña waktuji ɓurɗi ɗi ɗo yajde tawa eɗen mbawa kadi yajnade hen e sifo ɓurɗo yajde kadi nonno waktu o ene faaɗi kadi ɗum waɗi won détailluji nan toon ene wayno wasta taw ko ndiwɗen hen yama noon e jewte men garoji inchallahu taala ma won ko ciftorɗen hen e fonde ko kalɗen ko wasta taw won ko ndiwɗen hen ɗum so tawi en ciftori ɗum son gartoy hen inchallahu taala ma en keɓɓitoy ɗum e nder jewte men garoje emin ñaagui hen yaafuyo no feewi kadi kala ko nana hen tan ko weñi tan ko neɗɗo sifori noon ko neɗɗo woni mo timmani timmal ko Allah wodani subhanahu wa taala e tigui bandiraɓe tedduɓe on jarama ene wallodiranno e meɗen Adnan Thiam wondude Abdoul Aziz kamɓe ɗiɗo goni e wallodirde men gam waddude ceerno Abdoulaye Yane ndeɗo yewtere sikki ala koko jokkata ko mataw temps o ala saaha ko jangguinowo enen foof no gandirɗe moni kadi ko neɗɗo jogaɗo haaju teng noon to banggue jangde nde ma en garto e makko e sifa goɗɗo taw ɗum ɗon toɗɗi koto jangde Alqur'ana ɗo e Madina Gounass teng noon e kanko kadi holno artirɗo e nder galle ceerno haw udditi ɗo duɗal mo jangguino ɗum noon musidɓe tedduɓe min calmini on